windande meɗen jeetuɓiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأكل أموال الناس بغير طيب نفس والأكل بالشفاعة أو بالدين. haalanno geɗe ɗi ngannduɗaa ɗe taw neɗɗo fotaani ɗum gollude. O wi wa aklu en harmi ñaamde amwalin naasi jawɗeele yimɓe. Neɗɗo en harmi o ñaam jawdi janandi bi gayri tibi nafsin tawalta e welami fittaandu jom jawdi ndi. ɗum noon ko ɗum hunde haɗaande nde wonno alwi wala taakulu amwalakum baynakum bil batil. neɗɗo alwi woto ñaam jawdi neɗɗo taw ke dow ko wona goonga. e ñaamirdi jawdi neɗɗo taw e dow meranteeji e dow ko ɓuuɓan fittaande neɗɗo o wayno joni keɓta jawdi nde ɓuraama dol tan keɓta ñaama jawdi makko. ɗum noon ko ɗum hunde harmunde. walla ni kadi gujja jawdi makko ñaama, ɗum noon welaani fittaandu makko. walla ni kadi puuntamba aɗa anndi e zahir o ko kanko wela o tottuma. kono noon to baŋnge nder taw so haalnino ko puntirɗama ko tan so andin ko punti gon ɗon aɗa anndi kadi o jaɓatan ɗum ɗon. eyi ɗen noon geɗe fof ko ñamrude jawdi neɗɗo taw wona e welami fittaandu neɗɗo on ɗon. wadde neɗɗo o jogii droit tan ñamirde jawdi neɗɗo taw ke dow goonga, e dow goonga laaɓɗe cer, taw jamfa ala heen, ɓurdi doole ala heen, funtude kadi taw ala heen. wol aklu en harmi ñamde kadi bi shafaati jawdi ngardundi sabi tefoore. tawa ɗo neɗɗo en wondi e caɗeele aɗa wawno walludoma tan no lomtiri e caɗeele nde taw bonnananima haydara. ɗum ɗon l'islam koko yamiri neɗɗo bande julɗo so tawi omo woni e won jakri aɗa wawi lomtudoma heen taw alnama tampere, alnama hay caɗeele goote, alnama hay teddedi ngotiri, haydara ustantama, porɗa tan ko darade longtama heen. kono noon mbiya mo lomtirama e ɗiɗo caɗeele ɗe gonduɗa ɗe sona joɓami jawdi fodde naggam, mo fuɗɗo darnadoma heen haade ka ponno darnadoma heen tan sababu no ballodiral hakkude julɓe e julɗo. Allah no wirini taawanu alal birri, ballodire e kala ko wiyete ko birri woni kala ko wiyete ko moƴƴere. ka ponnoɗo walludoma kay wallumo tan. kono noon jomnoɗama e ko ponnoɗa woɗɗirande ɗum saabi Allah, ɗum noon kadi ko ɗum hunde harmude. nde wonno ndin noon jawdi ndo tottatma ndi an julɗo tottaɗo a jeyani ndin noon jawdi, saabi kanko julɗo mo ballata o omo jogino haqqe e dow ma ya wallumbo. saabi ko julɗo no gonirɗa ni julɗo, ko bani adam no gonirɗa ni bani adam. wadde moƴƴiniral e goto fof hettan goɗɗo ɗo foti hettude ɗo on ɗon haqqe omo jogino ɗum e dow ma. wadde haqqe mo jogino ɗum e dow ma noon so arni porɗa tan ko tottudoma mbasa yeydoma ko jeeyi. wadde yeyde neɗɗo wadde nde intervention keɓira jawdi makko saabi ɗum ɗon kadi ko ɗum hunde harmude. caria kadi lawɗinani ndin ɗon jawdi. aw biddin walla jawdi gardundi to banggue diine. an neɗɗo kolla yimɓe gueɗal diine, mbiya ko mahowɗo juma, walla ko mahowɗo gueɗal maniwal, walla komi tanum nelaɗo Allah, walla min de kam comme neɗɗo maniji tan. yimɓeɓe dokkirma saabi l'islam, eɓe dokkirma saabi ko suudu Allah gonɗa e maade, eɓe dokkirma sababu dulal Qur'an gonɗa e wadde, eɓe dokkirma an ko wonko gonɗa e fewnude e gueɗe l'islam yankoje. ƴetta ndin ɗon jawdi jamfirɗa ɗon e julɓe jaaha ñamya jawɗele muɗumen. ɗum noon kadi ko ɗum hunde harmude. eyi neɗɗo o ñaguiro to banggue diine, wadde neɗɗo foti ko wurnude diine, o fotani wiide omo wuuro e diine o. ɗum ɗon ne kadi ñamrude jawdi diine, ɗum kadi ko ɗum hunde harmude e to banggue caria. wa taakhiru salati en harmi kadi nebnude julde an awgatiya ga e waktuji muɗum. julde fof Allah en waɗani ɗum waktu. Allah wi inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta. julde Allah koko waɗani ɗum waktu. an neɗɗo yiya julɗo tisbar, takusan, futurgue e subaka, kala hen julde Allah waɗi waktu. ko ɗo fuɗɗoto, ko ɗo kadi waktu o haadata. wadde an neɗɗo waktu mo Allah dotti o porɗa tan tottude julde nde e nder waktu on ɗon. sa wasi tottude e nder waktu mo Allah suuɓi o, a totti e waktu an mo cuɓiɗa. ɗum ɗon kadi ko ɗum hunde harmude. wala yahillu lahu dagnaki neɗɗo kellifaɗo suhbatu wondude
fasiqin neɗɗo fasik ay neɗɗo o yimira e l'islam yo wondu e neɗɗo taw ko moƴƴo yo wondu e neɗɗo pewɗo nde wonno annabi almar'u ala dini khalilihi falyanzur ayyukum man yukhalil neɗɗo sehilama kalno mbayi yaadima kalno mbayi anne kadi ko noon tan kewɗa waade nde wonno jikkuji koko ndaɓodirta yimɓe so gondi tan goto fof ma wood ko ƴetti e goɗɗo to banggue jikkuji ma wood ko ƴetti goɗɗo e to banggue golle ma wood ko ñemtini goɗɗo ma wood ko nandi e goɗɗo so tawi ko moƴƴiri ko noon so tawi kadi ko wona moƴƴiri kadi ko noon tan kadi wayata wadde neɗɗo o wonde e sehil mo ganduɗa o taw wona moƴƴo ɗum noon kadi ko ɗum hunde nde sharia haɗi neɗɗo sabi haɗo moƴƴani son gondi ñin fof tan sa foccanima tan kankane kadi ma meɗɗo oñma ɗum waɗi arabeɓe en mbiyat qul li man tusahibu aqulu laka man anta neɗɗo haalnam mo gondata tan mi haalanma holko gonɗa honno neɗɗo kala ne yaadimma an mbayi ko noon tan kewɗa wadde neɗɗo wonduɗom nde e neɗɗo fasik woni neɗɗo mo ganduɗa o ko julɗo ko juulowo on gollo dendagal ko julɗo ko gollata ko korowo ko baɗo fof kono noon o wontaka ɗeɗo gueɗe Allah o rentraka Allah ka harmini o rentraka ɗum ɗon kanko wonda kala ko fittande ko subnimo fof tan o yahat o waɗa o tonggaki e sharia Allah wadde wondude e on ɗon mbaɗa ko sehil ma mbaɗa ko gondiɗo ma mbaɗa ko jaadiɗo ma ɗum noon kadi ko ɗum hunde harmude wala mujalasatuhu dagaki ni joddade e makko li gayri daruratin haari kay wona lor haari kay wona jonde alay sago fasik o neɗɗo yo rentomba hay joddade makko ni neɗɗo woto jaɓ ɗum sona noon taw ko jonde lor on kadi ke jeere on potti ɗon ɗum ɗo ko jonde alay sago ma gondon on potti e saret on potti e yeyirde on potti e oto on potti e avion on jiidi lawol to banggue ɗannungal tan walla onon fof kadi kon hoɓɓe tan on jippidima e galle ɗum noon kam alay sago ma joddo ɗon ma gondon kono noon so tawi kam wona jonde alay sago neɗɗo waɗa woto jaɓ wondude e neɗɗo fasik o ɓe mana woni yo rento neɗɗo fasik tan jotodirde e muɗum walla jillodirde e muɗum on jillodiral won wala yatlubu neɗɗo woto ndar woto ɗaɓɓude woni woto yiil ɓe mana woni woto darto tan rida al makhluqina weluy yimɓe tagaɓe bi suhtil khaliqi taw ke tikkere Allah tagɗo o wata welnor neɗɗo ko welani Allah ganda ɓeɗo yimɓe ko ɗum ɗo em jiɗi sa wanni ɗum ɗo en beltoto wata waɗanɓe keɓe jiɗi ko haade keɓe jiɗi ko Allah yiɗa ɗum neɗɗo kala ko wawi wonde gollodir e makko tan e gonga so yiɗi ya waɗanmo ko ganduɗa ko taw Allah yiɗa ya waɗanmo ko ganduɗa ko Allah ko haɗi ɗum kala ko wawi wonde ma o wi wata jaɓ ɗum wadde nde wonno sa weltini neɗɗo taw ko welani Allah ɗum ɗon naftama an beltinɗo nafta kadi neɗɗo beltinaɗo o hadde neɗɗo o foti tan ƴewde ko welata ko Allah o gollo ɗum ko welta ko Allah kadi o woppa ɗum yimɓeɓe foti en bela ɗum walla kadi belaka ɗum kanko yo ƴeew ko welata ko Allah tan ay qala Allahu subhanahu Allah tawɗo o wi e suratu tawbati o wi wallahu Allah kay wa rasuluhu e nelaɗo muɗum Allah tan e neladde a haqqu ɓuri handude an yurduhu nde yimɓeɓe belnotoɓe ɓuri hande neɗɗo saɗa welno ƴeew ko welata ko Allah mbaɗa ƴeew ko welata ko nelaɗo Allah mbaɗa in kanu so tawi kay yimɓeɓe goni mu'minin eɓe gonɗini Allah neɗɗo saɗa jaɓi Allah ƴeew ko welata ko Allah hasko welani tagore nde golla ɗum ɗon ƴeew ko welata ko nelaɗo Allah hasko welani yimɓeɓe mbaɗa ɗum ɗon ay wa qala alayhi salam annabi bikisal woni e muɗum o wi la ta'ata neɗɗo woto jaɓɗoftade mukko li makhluqin tagore Allah fi ma'asiyati tawke gofol al khaliq Allah tagɗo o tagaɗo so yamrimi ya gollu ko ganduɗa ko ɗum gofol Allah woto jaɓɗoftademo ko woni fof imma ko jibinaɗo ma imma ko patron ma imma ko ceerno ma so wimama ya waɗ ko ganduɗa ko ɗum gofol Allah woto jaɓ ɗum ɗon wadde nde wonno Allah ñande nangguirma gofol ngol kanko biɗomo ya waɗ o wawa longtudom
o wawa joga doole ha o ɓoccirma e sembe Allah on ɗon. Wadde haade Allah so jaggrima gofol ngol mbaɗɗa ngol kanko o wawa naftudoma hen haydara, o wawa dandudoma hen haydara. An neɗɗo ƴeew ko dandarma ko ko wasde wofde Allah, ko dandatama ko woftinde Allah. ɗum ɗon noon wadde neɗɗo woto ɗoftu neɗɗo, so neɗɗo yabrima kay yo woof Allah. musidɗo aɗa ñaaga nde mbasta yejjirde wadde abonné e chaîne amen YouTube, bel so vidéo ji amen goɗɗi kesi ngari mbawa yettadon.